يا أيها الذين آمنوا إيه مودن قوم بالله لا تتبعوه تندوي خطوات موسى الشيطان سيدان كلا سيدان سودي هرندوي ومن يتبع كلا مربي خطوات موسى الشيطان سيدان فإنه شيطان داود سيدان دي كم أودو متبع وندوار وانا سيدان ويأمر بالفحشاء يمتك وبني والمنكر إجد كذا شريعة ولولا فضل الله عليكم سنة وانا قول الله إدومون أنو يمبه ورحمته يرمين الله إدومون ما زكا منكم الله بنتانا إمودن هاي قوت من أحدين هاي قوت أبدا هاتي الله بنتانا أنسان وانا الله إني يدي أن الله إمون مولا بنتاي أورو بكار هاي ستوبي ولا أتاد تكيكو جمسور نلاد الله بنان الله يسرنا وانا يرمين إمودن الله إمون مولا بنتا ولكن الله كونين الله يزكي أم الله بنا من يشاء مهاجي إجابان دين توبو بي والله الله سميع كانكو وني نانا وهو قادر عليم غندو كو فاندون ولا ياتلي هوتو وندات نون اول الفضل منكم جوميرابه بودال e modon aldube be wasati jogibe yaajende be to be gondata an yu'tu me bata rokkude ulil qurba joomiraabe malladal wal masakin miskinebe wal muhajirin e ferbe fi sabilillah e dina allah e wonno sayyidina abubakar khalafa allah yunfiqu ala mastahin o wi o wondi o wanta nyammin petedo mastahu sabu mastahu ibnu khalatihi ko bi yumma ko cawndido miskinun ko miskina muhajirun pernodo badriyun tawnodo walde badri holko addane mo wiide o wonta nyammin on ima khada sabu ko jumpi fil ifki e penale baada an kana yunfiqu alayhi anani de masalan anani mastahu kanko sayyidina abubakar kanko nyamminanno dum kanko rokkanno dum gede kewde kanko wadanto dum gede kewde jonon mastahu kanyum ne de yumma aisha takkade mastahu kanyum watti halde hen na haal ene yante yimbe haalobe haala yumma asabe kanko abubakar non o wi mastahu kam haade kanko nyamminanno dum o yerna dum o wondiri allah o wanta hokku dum hunde هذا ابن بيو الله نبي على ولا يأتي منكم متوانس إمون أولو الفضل جوميرا ببورال منكم إمون أنا نيدي وسأتي يا جن أن يؤتوا بمباسا ركود فوق بمباسا ركود أولي القربى جوميرا بمال ركود بمغوندس ورمباتهم والمساكين مسكينين والمهاجرين يفرب في سبيل دين الله ورمباتهم أنا ني فاهم وناس وقت كريم بأنك الصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم بأنك دين Allah yatasaddaqu ala man takallama bi shay'in min al-ifki en bi sahaba be halbe fenande be pop ala hen hankandi ko kaddi gurna mabbe ala hen mabbe cakkoto to ngodi kambe bi gonta sakko jombe Allah wi ala hoto badeno wal yafu yabe jaafu wal yasfahu yabe labbin sebe jaafi makadi yabe labbin anneddo ne yaafo yabe yarni way tafa to nder wala ban o wi non yabe jaafo te kadi be labbina wal yafu wal yasfahu hay bu ngana nafige de halaka halana andi gisso ne juusi tan dum hadi en yaade makko na fe wa koddo nelal en jaano walde ban mustalak en wa nelal ne yaade makko wa kanko non koy ngeloba o waddino ngeloba koy ndir iidilal o wonata hay goto laabetaake mo de wonno ko huddabe joni non woodi be jippi kambe na sallallahu alaihi wasallam be gummino walde mustalak hedde wendo ko woodi be ngari hembe joodi don be pofti don seeda e be njuuri don salatu be benni ewa on saha kanko yumma aisha no o yehi o fay dow wuro seeda taw nelaaden non sahaba be enen gondi don sahaba be tinani o yehi kambe be cikki ko don o woni be jetti iililal makko ngal be pawi e dow ngaloba he e sikkude o man ngara iililal he be laabaka be pokkiti kambe kanko yumma aisha no woni to ko wonna ha alhaji o arti non o joodi do be to tawani do be gondo o joodi don non kambe be jehi o wi joddini mo don ko so be katto imamo so be gatti be tawmo don deke woodi e sahaba be en wi safwan kanyum en ko caggal gonno ngari non tawi ko woni neddo ni ne bawla e de nibbil subaka ne bawla don ewa joni wi dum ko neddo walla o jaabi o wi aha ko neddo kay odo o safwan non ene yiyannoma ko adi aaye kuddugol telloto ene andi mo yimo non andi kanko wona wi subhanallah la ilaha illa allah joni non jusni ngeloba mum rumti o waddi do wi ngeloba baay fokkiti do wi ngeloba fokkido hepti sete o non be mbi wadde tawde safwan kanyum addimo tan e ngummi ladde ene way tawo ɗum woni ko Allah yiɗi o fenade ko a faami
fami den hakabe gone haalde halaka hebe nanni dum e nelaado Allah ha nelaado debi nadde hen si nade fo kaali hen wana na figebe tan o do mastahu kay ko beeda ko badri tawaade walde badri kay wonta na fig tawaade walde badri wonta na be o mastahu ko biyum Abubakar Siddiq be fo kaali hen seyna Abubakar non metti dum kanyum wondi wi tawde Abdullah ibn Ubay ko na figebe ben hen wodbe chaskini rewbe fof faami walla gisso on e juuti seedo tan o wi Hassan bun Sabit en fof kaali hen te ben fof koy sahabaɓe moƴƴi Allah wi non wal ya'fu kambe yimbe be yebe njaafoto wal yasfahu yebe laddintu Allah wi ala tuhibbuna onon julbe be on jida an yaghfira Allah lakum de Allah yafato on jida dum wallahu Allah kay ghafurun kanko woni jaafoto do rahimun jurmoto do jur kala Abubakar de Allah wi o don aya ala tuhibbuna yaghfira Allah lakum Abubakar wi ana bala aha kay ana uhibbu an yaghfira Allah li min dembo do yidi Allah yafo wa raja'a non rutti ila mastahin ma kana yunfihu alayhi bara ay hanto ay wa naf'anno ko artiri watti nafudo waaji allawi innal ladhina satawi ko ben yarmuna be ene beddo jina al muhsanati rewbe be ganduda ko welsindibe al muhsanati rewbe se suribe al ghafilati welsindibe bonande be ganduda meeda yande berde mum ko wete bonande al mu'minina gomdimbe Allah enelaado mum o wi takkudo don debbo takkube ben don debbo lu inu fi dunya be do kudama e aduna wal akhirah kudama al akhirah wala hum ne wodani be azabul lefte azimun mawd aha sa takki debbo mo ganduda wadani ko boni meeda wadde ko boni meeda na de berne mum a takki dum Allah wi o do takkudo Allah hudimo aduna e l'akhira wa amma debbo bambudo o kay sa ali attakkani dum o shari hiddatam sa wiltima debbo deddo abi o do de ko jindo walla o jini a hiddataake nde wonno ko wadi seeda walla ko debbo ma yirani bonande ananirani bonande tambiya dum ko say dum woni Allah wi ana hudama aduna e l'akhira an takkudo debbo mo wadani ko boni yida ko boni anda ko boni ayirani dum ko boni anana ko boni sa wi dum jini Allah wi a hudama aduna e l'akhirah wa amma debbo bambudo bimi o attakkani dum o kalda fof tan an kanti ko bimi gawri yi ko buri misordam mu tawde bida ko jini o mona wambi seede darima walla o attakka dum gorko denude ko non sa wi dum ko jinowo a hidditaki gasfu nanta gasfu sari wi rawo ko ma yirani dum ala adresse on sa wi dum sari wi fi chamal dira boggol wa amma mo badda adresse kay jibinde doggol bibbe kay on ka kam ceernan kan on kay kam seeda faagu darima mata on kay awa takkudu dum فاميدان دو وني ان الذين بين يرمون بين بدو جنا المحسنات رewbe suribe الغافلات welsindibe bonandeji المؤمنات gomdinbe Allah enelaado mum takkube beedo jina lu inu kudama fi dunya e aduna wal akhirati ila akhira wala hum ne wodani ben kadi azabul lafti azimun mawd yawma tashhadu nyalamu musidi alayhim mabbe alsinatuhum demde mabbe wa aydihim e juude mabbe wa arjuluhum e koyde mabbe ceedo bima kanu kabelatino ya'maluna be golla nyande yawmal qiyamati dembe mabbe ma ceedo ko be kalanno juude mabbe ma ceedo ko be memanno koyde makko ma koyde mabbe ma ceedo ko jahanno on yawmal qiyamati yawma idin nyande hen yuwaffihimullahu dinahum Allah timminana be golle mabbe al haqqu baddide de dinahumul haqqa elle enen non jengirtande ñande hen ma Allah timmin jogdi mabbe tabindi ndi dima fil hadisi kama ta dinu tudanu neddo na nyamliri non tan jobirte wana na nyamdirda fo non jobirte sa nyamli jam tan jobeda jam sa nyamli bone jobeda bone gasi tawde kay neddo o wana modjo kay sa nyamli mo bone tan jobeta bone so modjo non o hutoma wada tuma jaha ويعلمون ابن غاندي ان الله كاي هو الحق كانوا وني تبيدو المبين بنين دو تبيد غول
حيث حقق لهم جزاءه وتبتني مثلا جبد مكة الذي كانوا يشكون فيه نبي تشكينو ومنهم عبد الله بن أبي أو نافق مولو أو كوي مبجيا والمحسنات دون الرو بي أبي سوري ببي فرو بين الله صلى الله عليه وسلم بيدون ساتكيدو من أي ساتوبي الله جبتا الذي الخبيثات rewɓe ɓe ngannduɗaa ko jaasɓe alkhabithatu konnguɗi bonɗi lil khabisina woodani worɓe bonɓe debbo jaasɗo haani resto ɗum ko gorko jaasɗo konngol bongol haandi hen ko neɗɗo bonɗo faamiide debbo jaasɗo lil khabithina alkhabithatu rewɓe jaasɓe lil khabisina woodani worɓe jaasɓe alkhabithatu konguɗi bonɗi lil khabithina woodani worɓe bonɓe fami pulaar dembaade wal khabisuna worɓe jaasɓe wal khabisuna konguɗi jaasɗi lil khabithati woodani rewɓe jaasɓe gorko jaasɗo ko debbo jaasɗo hande mum konngol bongol ko gorko debbo jaasɗo hande mum wa tayyibatu rewɓe moƴƴuɓe ɓe wa tayyibatu konguɗi moƴƴuɗi de tayyibina woodani ɓe ngannduɗa ko laɓɓinaɓe to bange worɓe wa tayyibuna worɓe moƴƴuɓe ɓe li tayyibati woodani rewɓe moƴƴuɓe debbo moƴƴo handi koye gorko moƴƴo ulaika ɗiɓeɗo worɓe laɓɓinaɓe ulaika ɓeɗo rewɓe laɓɓinaɓe hum o wi worɓe ɓe Safwan ko hen jeeya rewɓe ɓe yumma Aisha ko ɓe hen jeeya Allah wi ɓeɗo mubarrauna keɓe laɓɓinaɓe mimma yaquluna ko worɓe jasɓe ɓe e rewɓe jasɓe ɓe kalata ko worɓe jasɓe naafiqeɓe ɓe e rewɓe jasɓe naafiqeɓe ɓe keɓe takkunone yumma Aisha e jina ko keɓe takkuno Safwan e bonande ko Allah wi Safwan e yumma Aisha mubarrauna mimma yaqulun koɓe hisnaɓe e ko ɓeɗo jasɓe kalata lahum ena woodani worɓe moƴƴuɓe ɓe lahum ena woodani rewɓe moƴƴuɓe ɓe maghfiratun kafrangal worisgone ardigue karimun tedduɗo yumma Aisha ene wasaro geɗe kewɗe o wi anna Jibrilu alayhi salam ata bi suratiha fi sarafati haririn yumma Aisha Jibrilu malaika o addi photo portale yumma Aisha omo waɗi ɗum e fatarere harire o holli nelaɗo Allah portale o wa qala o wi nelaɗo Allah haza zawjatuka o ɗo ko joom suuduma gila nelaɗo ƴamari yumma Aisha gila nelaɗo Allah ƴamari yumma Aisha Jibrilu addi ene ummi dow asaman ene addi fatarere photo makko kanko yumma Aisha ne hen holli nelaɗo Allah wi ay o ko joom suuduma wonata ɓoyani ويروى أن حبر كدين حالي أنه أتى بصورتها في راحته وياما كد جبريل أدي portale يوم عيسى ودي نورمو ومنها أن النبي صلى الله عليه وسلم نلاد الله صلى الله عليه وسلم لم يتزوج بكرا غيرها نلاد ميدان رست بومري سوانا يوم عائشة واتنياني رewɓe makko o resi rewɓe sappo e ɗiɗo kanko nelaɗo Allah kono noon o meeɗa resde mbomri sowona yumma Aisha وقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجرها وياما نلادو الله ماي كوي سودو مكو وفي يومها ماي كوي يونتande مكو ودفن في بيتها نلادو الله أبا كوي سودو مكو وتانيا yontande makko e suudu makko ñede hen ɗon nelaɗo Allah may koye yontande makko may koye suudu makko hen ubba to nelaɗo ubba ko suudu yumma Aisha kala jaaɗo Madinatu Munawwara ma yiɗu وكان ينزل الوحي عليه وهي معه في اللهاف وحي نتلو ان لاد الله تو نلاد الله ne lele de makko e wudere en cudditi wudere wahyu malaika tello do wana gadal nazalat bara'atuha min as-sama
nde o takka bonande kanko yumma Aisha ko Allah tellini Qur'ana mo ene jange ha darga daro wonde ko mbiɗon ko on peni nde naafiqeɓe takkimo kanko yumma Aisha bonande wonde o jinde Safwan Allah tellini ayi on camti ɗum wona gueɗal ko heddi fof ko lahara laaɓoyta kono ɗo kam laaɓi aada ko Allah tellini ayi on camti onon kadi so gari kam mi nanni on jeyngol ɗum wona gueɗal wa annaha banatu siddiqi nonne kadi kanko kadi ko ɓi ɓurɗo gonɗinde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam khalifatu rasulillahi lomto nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o khuliqat tayyibatan Allah tagimo ko laabɗo o wu'idat maghfiratan Allah fodanimo ko jafotoɗomo o rizqan arziki kariman tedduɗo o fil qurdubi qala ba'du ahli tahqiqi o wi yoga e jomiraɓe haqiqaji en bi inna yusufa alayhi salatu wassalam lamma rumiya bil fahishati de takkano bonande kanko yusufu barra'ahu Allah hisnimo kono ko ala lisani sabiyin fil Allah hisnimo kono koye ɗemgal cukalel gongel tekki wa inna maryama lamma rumiyat bil fahsha'i yumma maryama nde koreje mum mbino wonde jibini ɓinguel ala gorko barrahu Allah hisnimo kono ko ala lisani waladi hade Isa alayhi salam aywa koye ɗemgal ɓiyi ko de ɓiyi ko wona gonga on peni wona kono oɗo yumma Aisha lamma rumiyat bil fahsha'i yumma Aisha nde wedda bonande barraha Allah bil qawli Allah hisnimo koye konngol fama radiyalaha bara'atu sabiyyin wala nabiyyin hatta barra'ahu Allah bi kalami Allah yonani Allah hisnudemo e ɗemgal cukalel yonani Allah hisnudemo e ɗemgal annabi ala Allah hisnimo koye haala mum tedduka ka ene jange ha darga daro Allahu akbar kanko yumma Aisha ɗum tagi omo heewi wasarade ɗiɗo konngol koye min ko min goto dañi ɗum min goto wayni min goto wayni so wona noon Zeynabu bintu Jahshin kañum ne so wasima tan andi ko nawligo sirani no feewi so wasima tan wiyamo eyi kono artir jabbere ma noon rewɓe ne jewta mbarta se ɓe jewtidi seeɗa kanko yumma Aisha wasima o wiya min nde takkami bonande ko Allah hisnimi dow asaman jeeɗiɗiɗo o wiya eyi kono artir jabbere ma o wiya nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nelaɗo wiyamo nam o wiya rewɓe ma ɓe mum ala hen mo jiiduɗa taniraɗo so wona min nenam e bamma jiidima e baba nelaɗo wiya gonga o wiya rewɓe ma ɓe mum goto hen fof ko bamum humanma e mum o wi min ko Allah humi dow al arsi Jibril telli wi humi dewgalam dow al arsi Allah humi dewgalam dow arsi tottumami hay goto humanani enen hay goto waɗa o wi ƴamowo ko Jibril ƴamata tello wi Allah wi hoota haaltana ya Allah Jibril arti wi Allah wi humi gasi goɗɗo humanani en min o ƴeew kaale wala mon mo Zeynab bintu Jahshin wannene waso ya ayyuha alladhina amanu hey moɗon gonɗinɓe Allah o wi la tadkhulu hoto naatete buyutan hoto naatete buyutan cuuɗi gayra buyutikum ɗi wona cuuɗi mon hatta tastanisu ha cakkitina ɗon wotu sallimu ala ahliha calmino yimɓe ɓe Allah wi hoto naat suudu janandu ndu wona suudu ma so wona calmina hangude dagaki hangude bafal dagaki cer sharia yamiranima ɗum sharia wi ko ya daro damal mbiya assalamu aleykum a adkhulu minata keɗoɗa ko gonɗo nder o haalata isa hangi ko haalata kangugol ko tuba ko ɓe jolni wona enen jeeyi ɗum en kuywi noon sabu sariya wirata noon geɗe ɗiɗi ne hen hen geɗel gotel ko haɗana bettude neɗɗo geɗel gonngel ngol e wawi tawa ka ruggiyenke tawa ka bat jettiɗo bafal hanki kay yetti o kay kam a wawa dadde mum hanka kanguɗo bafal o a wawa dadde mum an kandi ɗum so tawi ɗo tawma fof ɗon tan
o darata damal o salmina dande dow keddoɗa mbiya holi o koye min Abdoul Diallo bisimilla ɓennu so haali ka faman mbiya laami gummoɗa coka bafal kono kanguɗo bafal kadi jettuɗo gasa sodi bafal yedde bafal taw emata warma tuubu ko ɓe ɓuuri e rende ɗum ɓe mbata ko sonori kamɓe puɗɗi ko kanngol ko ɓe goppi enen kedduɗen ken kuyɓe kamɓe puɗɗuno konngol ɓe ngandi ɗum ko dangereux ɓe ƴewti ɓe tawi ɗum fewani ɓe goppi ɓe batta sonori jomum heɓa ɗo e huɓere ceerno yimde keɓa ga cona jomum ngabba dow étage yurno ha ƴeewa holi an anda ɓe o ko Aliou Sy eyyi on ne foti adde eyyi ara iwri tello uddita damal so tawi a sirani uddita sa naati rawane warma sonori ko ɗum nafata to sonat to kanko omo yiima an yiyatam so yurnima omo yiima an yiyatam so tawi ka bande arata tawi omo andi holi an o ar ɗum firta sonori kono enen mbaɗan ni kon jeya won hen kuyɓe ɓe kon haade ma wiide yawul taw won konɗe ga gala tondata koɗa ɗayi ɗi kondata an ngay natta mi sa hanki natta ko sa hanki babal wallahi mi natta ko hangar ha tampa jaaha mi wiyatam coño a wonde ka salminani mi anda sari wi ko sa salmini neɗɗo yo wi wa aleykum salam joni ko haala kam sa hanki ko mbiyat min ne wiya kon anga ɗayi entré ko halpular entré ko wona aye ɓuura entré hay wona entré ko rentré hay ɗum en ñawnat ko rentré ko français ko nat rentré wona entré enen mbiyan ko entré entré kay ala fo gandaye o wi sababu nuzuliha woni sababu jippade oɗo aye an namra'atan min al ansar debbo goto e madina naɓe inni akunu yarani alayha ahadun la waladun wala walidun wala waladun o wi kanko debbo o wi nabi sallallahu alaihi wasallam o wi hen sahaji mboɗo wona e suudam mboɗo woniri alhaali mo ganduɗa mi yiɗa hay goto yiyen mboɗo wona e suudam ndu jeymi ndu mboɗo wonira e alhaali noon yiɗa hay goto yiyatami saabu mi yiɗa jinnaɗo mi yirami noon mi yiɗa ɓiya mi yirami noon fa yatil abu hen sahaji baba ara naata fa yadkhulu alayya naata am tawa mboɗo way noon wa innahu la yazalu yadkhulu alayya rajulun min ahli wa ana ala tilka e heewi toujours mboɗo wona e suudamu he gongol tawa ngol fewani wooda naatɗo e koreji am tawa min noon mi fewirani hol ko woni sababu beele ɗum ala ko ittata ɗum ɗum woni Allah tellini ayo o wi hoto natte cuuɗi so wona calmina la tadkhulu hoto naatete buyutan cuuɗi gayra buyutikum ɗi gona cuuɗi mon hatta tastanisu ha cakkitina ɗon wa tusallimu calmi noon ala ahliha e jomiraɓe galleji ɗi cuuɗi ɗi fa yaqulu lwahidu goto wiya assalamu aleykum a adkhulu assalamu aleykum a adkhulu noon nelaɗo sallah sallam haadili ko noon woni hadis mbiya so wi noon laabi tati hay goto jabaki yo yah oto jooɗo yo yah so tawi noon mo kalata aɗa andi ko paho aɗa wawi ɓeydude walla aɗa andi omo ha ɗum koye haalde o nanani aɗa wawi ɓeydude kono so tawi aɗa yanana o nani o wiyanima bisimilla ruttu taw ko wonno way o wawi taw on koye limde kalis o yiɗani jiya o wawi taw kadi o fewani ɗo woni ɗo wonno way seeɗa rutto tan o dañata famide zalikum Allah wi ɗum mon khayrul lakum ɓuri moƴƴande on e naatde tawa sakkitinaki ɓuri moƴƴande on e jooɗade oto mbaɗe noon ɗum woni noon وهذا قول والحق التفصيل فإن وقع بصره على أحد في البيت قدم السلام وإلا قدم الاستئذان ستبي أرى قال أرى أنا ونقول ندر أيدهم بيرك السلام عليكم أدخلوا ستبين على من جيدا بيرك أدخلوا السلام عليكم أدخلوا السلام عليكم غردين تاكم ناتا السلام عليكم ستبين ون من جيدا غردين تاكم السلام عليكم دونا ميناتا فاهم بلار salminino a deƴƴat keɗɗa mbasa reggodirde a deƴƴat keɗɗa so ala jaabiɗo kadi calmina
Allah wi wadirni ko la allakum bele jo onon tazakkaruna odon baccoro gandon dum fa illam tajidu fiha ahadan so on tawani don hay goto mo ene yamira on yo on nat wala tadkhulu hotanatede hatta yuzana lakum ha jamire don yo on nat wa in ila lakum satawi on biyanama caggalde cakkitinida abiyanama on biyanama irji'u duttode Allah wi farji'u duttude sa neddo wi ma yaya o sahami alata tan ya huwa ay rutade de hada kala kum buri mojjande on e joodade e damal wallahu alla non aywa kanko alla alimun ko gandude bima ta'maluna ko golloton e nadde taw sakkitinaki alla wi na andi kanko wi kanko woni jobowdu mo yobo dum kay alla wi laysa alaykum junahun holko woni sababu dum kadi odo ay ko sayyidina abubakr de ay cakkitingol telli o wi ya rasulullah kayfa bil buyuti allati bayna makkah wa sham fi zuhri bi zahri at-tariq wal khanati afala nadkhulaha illa bi idnin sayyidina abubakr wi cuudi nan do hakkude makkah e sham so min ja sam so mo yaade galleji nanay lawole hekku cuudi kodaka hotelaji ene ngodi di kodaka hay goto wadani hen inne kadi min nata so wada min calmina nelaado wi ala laysa alaykum junahun ala e modon bakkatuji an tadkhulunde nataton buyutan cuudi ghayra maskunatin di gona kodai kala suudu ndo hadar sayti masayidi nata fiha tawde ene cuudi he mata un kakelakum wonande on o wayno masalan cuudi en o wayno paabi en dum sa yettima sahlani kada salmi adande he goto ala ton ta ko wayno hotel aluwi suudu a tottama wi'ama ndu suudu woni suudu ndu luuda sada uddir suudu sohlan kada salmi hol gonto ko cuudi kodaaji beeda wa amma suudu ndo hada sa ari sohlan kada salmin ana hata wallahu alla ya alamuna andi ma tubduna ko pennyinton wa ma taktumuna e ko cuudoton alla wi ena andi fof lil mu'minina wi julbe warbe be yaghuddu yebe mernu min absarihim e gite mabbe kambe warbe be yebe mernat gite mabbe hotan darat sa dari ada weddino gite ma bedda debbo wirtima nyip wana kay yaade ha debbo wirno yo bi ayi o ko wala go debbo jawdo o ko faadi i wal deso ko jom tuuru Musa Saydo ay o kay jon dolni andi kay ala baba bila gara la gara ndare ade o dolni kol bi ya anda o dolni ni o de jon daji dole ay hay ko cabar no boy yandum abi da ka randa ni andi kay kam an ko wana nazar su wala ngonda kam ka dum fone wada andi kam kebbe jere kam baada kebbe jere kam on kam mernadi git tawde men da ya merdu gite ma hebi jeera jodim an kam mernadi an kam o ay kam a jaban dum tum de qur'an sirani قل للمؤمنين ويجول بورب بيغدو يبه مرند من ابصارهم gite mabbe oto be ndar ko daganaki be ndarde wa yahfazu yebe den furujahum farjiji mabbe oto be badde hen kala ko be jamira zalika rende gite mum reena farji mum azkalahum budila bande be budi modjande inna allaha lamda allah non bima yasnauna kala ko be gollata allah wi khabirun ko kumpiti allah la humpiti kanko woni to o kadi wa kullil mu'minati non wi rewbe beene kay yaghdudna kambe ne yebe mernat min absarihinna e gite mabbe kambe rewbe ne hoto be darat ko daganaki anne ndarte gorko janan daganaki warada wa yahfazna kambe ne yebe ndenat furujahunna farjiji mabbe allawi wala yubdina to be pennina de zinata hunna cuudaaje mabbe illa ma zahara minha so wana ko feeñi hen hol dum yeso tan e newre kala ko yelte makko ne harbi so wana yeso e newre kala ko yelte debbo ne harbi so wana non ta ko suudu ma gonda wa amma bedda kala ko yelte ma ko wana yeso ma e newre ma ganda a bakkan nan don kam adadaji sada juulane kay kala ko yelte ma so wana yeso newre juldo ko boni kapillo dane ma en juude ma no falangaaji en fo so yalti koyde ma de kala ko do ha wutte ma o wi'a ko yo huubu e dow danki koyngal ma ngal so tawi korlal ma yalti juude ma boni an dum ko debbo pamal kala de debbo juuli korlal mu yalti yo and juudu boni mo ala masala yo juurta yo to kinel no ramat buubele juula hay koppi men jalti be ka wana aduna men boy be kana juum aduna men boy wana juude boni ko aduna men boy
Allah wi wala yubdina hoto be peñina zinatahunna cuudaje mabbe illa ma dhahara minha sawana ko feñi hen ko hol dum yeso e newe fa yajuzu nazruhu li ajnabiyyin ay debbo yeso mum e newre mum ene dagi jananinke daramo hol ko woni sababu daramo non tawani jamamode ene dagi jananinke dara yeso debbo janano yara newre debbo janano tawani jabadu ko won benni don ko dagati jamawo meden ko amma mo jamana ko haydar daganati dum debbo janan fami ene dagi ada jamamo walla ada seedo e dow makko ala so ndaram gandaw so neddo jama debbo darta ko yeso ande o mo yodi koy newe he ande bandun dasi dagi wadi ko dagati dum ne ko so hulaka fitina so hulaka jayene feñe hen so hula hay dum ne wal yadribna yabe pier kambe rewbe be bi khumurihinna e kalaji mabbe ala juibina do daade mabbe yambar kalaji do daade debbo wad dum kala ko farilla wana won may tan de murno ala ko farilla e ma kala ko farilla ko kolto makko jeya ko farus so wadan wadi ko wana omo juula wana omo ya janayse ala ko dum ko kolto makko jeya kanko o jiida e gorko wal yadribna bi khumuri ala juibihinna umru ko kalaji wala yubdina hodo peñina zinatahunna cuudari cuudini nder to jaltin dum illa li buulatihinna so wana non ta ko warbe mabbe oto yaltinan to cuudari makko nder so wana gorko makko aw abaihinna walla ba makko walla ba makko hasa hada hadi aw abai buulatihinna walla babirabe jomirabe galleji mabbe aw abanaihinna walla bibbe mabbe e bibbe mabbe aw abanai buulatihinna walla bibbe jomirabe galleji mabbe hasa be jibinani dumen be endeki aw ikhwanihinna walla mawnirabe mabbe warbe walla minirabe mabbe warbe aw bani ikhwanihinna walla bibbe mawnirabe mabbe warbe walla bibbe men aw bani akhwatihinna walla bibbe mawnirabe mabbe rewbe aw nisaihinna walla rew hono mabbe en hono mabbe aw ma malakat aymanuhunna walla ko jeydum nyaame mabbe hol dum maccube mabbe be kalfi ben ndegi ndaram fa yajuzu lahum nazruhu ena degi ila ma bayna surrati war rukbati kanko debbo be biiden be ena ndegi ndaram so wana hakkunde gudde wa amma jom galle makko wa amma debbo kefero dagaki yi awra makko kanko debbo dimu debbo kefero juldo ala foko dage debbo kefero yi mudu fala yajuzu lil muslimat li kashfi lahunna daganta ko debbo juldo kuncante debbo kefero awra mum ya ala ni kay docteur kefero docteur gorko wiede yo pass debbo duke ke enen goni be wona julbe ni enen yimbe be enen biyobe ken julbe ko enen goni saatebe cer holno docteur gorko wiete yo pass debbo dagota ko ceerno hal dagaki wadani wala ka barke ko enen goni sa sebe enen goni gona jul so en badi yoni sen laawi mata dum natta haydara ko en deji non aduna ode fana aduna afirtu ko wonno aduna ko harmuno ko harmi tan ko dagino ko dagi tan hay hunde wawa daktinde ko harmi ko harmi hay dara daktinta ko dagino ko dagi tan hay gorwa harmi dum gasi koko gasi fof wadama dog wadama signature gasi aduna kay wawa waylu dum jagal tan awi tabi'ina walla rewobe be ene tenka nyamde ghairi ulil irbati be ganda ngona jomirabe haajuji fewde rewbe min rijale worbe be ganda pochaaki e ngorako kadi ko yahobe ne jelo nyaameje ben ndegi ndar rewbe taw kadi pochaaki ngorako awi tifli walla cukolon alladhina nakon lam yadhharu kun jellitati ala awrati nisa'i cukolon kon tuwa yontude kon kadi dagi ndara rewbe ene dagi wala yadribna kambe rewbe be hoto be pindirat bi arjulihinna e koyde mabbe hoto be pindirat koyde mabbe nyekkude en heñaade en o debbo ne harme mum ni je debbo wadi physique non debbo wana dum école Allah bonniri école buri bonde fo koy debbo Allah buri bonde fo école koy debbo Allah buri bonnude fo école koy debbo sabu a wadat ko sari haj a jodo tay war alay sako a wadat physique éducation physique a wadat dum ya totu wi war jango sa
hoto rewɓe ɓe piindir bi arjulihinna e koyɗe mabɓe andi ke badde éducation physique kam ñekkuɗo ɗo ha hedde boggol tuubat wona tan yaade ni no lummino gorko wona wiya zé wona wadde ni ɓe gonewde ni walla ɓe mbiye zuybal an goppa ɓiye ñanto ɓorno paɗe lastique waɗa kawate mum ko debbo waɗa blouson aɗa yanna woni ko dogoyde mbiya ka jul ɗi ko mbatta laaji taƴ kuruma mbeddoɗa ka say say ɗi ko mbatta laaji ka say say aɗa woppi ɓiyene waɗi ko boni mbiya aɗa waɗa cekki jogoma an laajima ka say say ceew o jeeya ɗum kono so wonati alaa sago waɗa ɗum sa den weeli mo wadde alaa sago waɗa ko kamɓe ko ɗum woni asali maɓɓe ko an yalti rol maɓɓe kono kamɓe kamɓe jalta rol maɓɓe Allah wi hoɗoɓe man noon li yu'lama pour ha ande walla li ya'lama en jangin maɓɓe ha ande ma anani li ya'lama ha o anda kanko gorko o ma yukhfina keɓe cuuɗi min zinatihinna e cuuɗaji maɓɓe hoto debbo o fiidir koyngal mum ha gorko anda wonko woni nder fana so ñekki wara ko dilli ɗum kadiraɗo debbo yaa koto ñekku walla li yu'lama ha ande e jangin meɗen wa tubu ila allahi jami'an Allah wi duttoɗe fewde Allah onon pop ayyuhal mu'minuna ehe mon julɓe la'allakum bele jo onon tuflihuna oɗon male Allah wi wa ankihul ayama minkum o wi ndese walla ndesne al ayama diwɓe minkum jeyaɓe e mon bimi debbo mo resaka foti ko mbomri foti ko ceemeɗo ane waɗi daggi ndesa ɗum ko taw ko dimu faami wassalihina e julɓe min ibadikum e maccuɓe mon wo imaikum e horɓe mon in yakunu so tawi rimɓe ɓe laatima fuqara ko hato jinɓe yughnihimullahu ma Allah aldinɓe ananide min fadlihi e ɓuural mum wallahu ay lamɗo Allah waasi un ko jajanɗo tago makko alimun ganduɗo tago mum wal yasta'fif yo suro alladina no ɓen la yajiduna ɓe ganduɗa dañani nika han ko ene ndesira dañani ko ene ndesira to bange masan nafaqeji dañani ko ene ndesira to bange tengeji yibe curo e jina hatta yughniyahumullahu ha Allah yanyanabe anani min fadlihi e bural mum Allah aldinabe e bural mum be daña ko be ndesira be ndesa rasul sallallahu alaihi wasallam o wi فإن في فضل الله كفاية عن المال ويبودال الله أنا يقولي أنا يبودال الله ko hebde jawdi ndi ene yona wana e qawlihi alayhi salatu wassalam udlubul ghina o wi dabbire ngalu bitta zawuji sabu resde fal muhimmu tazawuju salihin min ibadillah nisaan wa rijalan o yuhimmi ko mojjube jiyabe Allah ndese worbe walla rewbe be ndese ko inna fuqara lima fil hadisi tunkahul mar'atu o wi debbo resirte ko gede tati limaliha wa jamaliha wa diniha debbo ne resire gede tati ene resire ko galo hay so yodani o mo resire ko jombade hay so wana galo o mo resire diine makko hay so ko cof debbo ko de gette resat o mo jogo diine o resire diine o walla o jogo jawdi o resire jawdi ndi walla o jogo baadi kam o resire baadi ma mo ala du gotte ala diine ala baadi ala jawdi o matta an ka wondan dawal yuma ma yana rajengo tagida on jakade ki mayde wana ha fa alayka nelaado wi mi wagginima an bi zati diine mi wagginima sada resa ya res jom diine sada ndara fof o wi taribat yadaka juude ma daña ko jid o wi sa resi jom diine fof o dañi so neddo jogima diine tan yoda sada jeewal kambe be do tara fof be ndese kono jeew jin jom diine o on buri fewde taribat yadaka والذين يبتغون الكتاب ben horbe arbe modon walla maccibe arbe modon ene dabba ciotiku mimma malakat aymanukum ko jeyno dum nyaame mon maccibe mon walla horbe mon Allah se be ngare mon fakati buhum ciotebe ina alimtum fihim khairan so on gande mabbe mojjere so don gandi ebe baawi jaade be paggito jawdi be gadda aywa ko kaldu don go bismillah biyamu aha mi wadi sa addi telma o mi wattima dimu kanko maccido yo jabi waya
wa atuhum tottebe kambe masala onon rimbe be tottebe min malillahi e jawdi Allah alladhina din ataakum di Allah rokkono on so tawi maccuda arema ene sotto a jabanima omo sotto on kaldi ko omo sottoro o addi o tottima eywa annene to wiimo yo yaasa to yalta zéro ala tawi ko jawdi jahori jogida ittu hayso ko nayi didi biyama nda baddanama hen gaari biyama nda ngurda so tawi ko kalis banque jogida o sottima ittu hen hayso ko 1 million biyama nda wurdu ngurnamma so tawi kadi ala dum ko gese joginda biyama gesam mani won gon ba gonaki ba mi tottima ndema okay wana tan wiyata yo ala ko jogi wana no wa atuhum min malillahi alladhi ataakum allawi wala tukrihu hoto mbawne fatayatikum sagataɓe mon rewɓe alal bigha'i jina in aradna saɓe muyita hassunan san renade so tawi andi ɗum ɗo ay o jippi koye Abdullah ibn Ubay mo ganduɗa ko nafigui omo jogorno horɓe o yo horɓe yo jadir wuuro gona jinde gaddamo kalis o kesso Allah wi ora so debbo yiɗi so korɗo yiɗi surade yiɗi woppude banande oto forsuma yo wat banande aɗa ñama kalis wala tukrihu hoto mbawne fatayatikum horɓe mon alal bigha'i jina in aradna saɓe muyita hassunan renade saɓe jiɗi surade oto porseɓe i tabtagu pour ha ɗaɓɓon ay wawnude ɓe ɗe ɗaɓɓiron ɗum aradal hayati dunia kake arda aduna oto mbaɗe ɗum Allah yi wa man yukrihunna kala mo forsiɓe fa inna allaha Allah min ba'di ikrahi inna caggal forsude ɓe nde Allah kam gafurun ko jafotoɗoɓe rahimun jurmotoɗoɓe an noon daña probléme ɗum waɗi o wi rasul sallallahu alaihi wasallam o wi ndese o wi lima fil hadith man istada minkumul ba'ata falyatazawwaj kala e moɗon kattanɗo resde ene jogii ko ene resira falyatazawwaj yo res wa man lam yastadi kala mo hattanani resde ala ko ene resira fa alayhi bisawmi yo wurte korka kam aɗa yiɗi resde kono ala kaɗa resira hor ande korka ne haɗa tuyo bes tuyo ma hela fa innahu lahu wija'un wana wa yakunu bi tarki isti'mal al-agagiri allati taqawwa sahawata wana wala garko gonga anzalna ilaykum wallahi min jippine mon ayatin ayaji mubayyinatin peññinade walla mubayyinatin peññin walla mubayyanatin peññinade jangin meden elle wa masalan anani de e tindol kawningol amin alladhina ummarade ben khalaw bennobe min qablikum ko adino on wa maw'idatan e wa'azuji lil muttaqina wanande be ganda ene kuli Allah wa halidu men der simore he fof Allahu sa anda Allah kay Allahu fa Allah kanko de nuru samawati wal ardi kanko woni nurdindo asaman e leydi Allah woni nurdindo asaman kanyum woni nurdindo leydi kanko nurdini asaman nangi o nurdini asaman masalan anani de aywa ko wiete lewru ay masalu nurihi o wi sifa annore Allah e bernde juldo sada yidi andude o wi nyaawore mum kamishkati o wi annore Allah e bernde juldo andi juldo tan ko annore Allah non e der bernde juldo ko nurun ala nurin o wi kamishkatin way kono lampa weer fiha ene der weer he misbahu lampa nurduka e der lampa he al misbahu fi zujajatin lampa ka kadi wona e der weer ko weer ɓolo wonno weer o kadi lampa nurduka woni nder mum ka lampa kadi woni kadi e nder leer e nder weer azujajatu weer o ka annaha sa yino way nurdude ni cikkata kawkabun ko hoodere durriyun jalbore no weer o ɓolo tan taw huɓɓaka sa yi cikkata ko hoodere jalbore no way ɗelkude tuwaqqadu walla tawaqqada ene huɓɓire lampaka min sajaratin e pétaron lekki ki ganduɗa mubarakatin mbaɗaki barke zaytunatin lekki ki ko zaytunewi la sharqiyatin ki dararaki bange funnaki wala garbiyatin ki darraki bange hirnaki ɓuɓol lorlataki nguleki lorlataki
wiyama kiiɗo lekki caggal ɗufan halkirede tagore nde kiiɗo adi dartade wiyete ko zeytun yakadu zeytuha ay pétron o tan baɗaɗo e nder weer o pétron o tan ne ɗeɓa yudiwu ene ɗeɓa jalbude pétron o ene ɗeɓa jalbude walaw lam tamsashu narun hayso jeygol yettaki pétron o ɓoloto ne ɗeɓa huɓɓude Allah mu leerde walaw lam tamsashu narun o wi ɗum wiyete nurun ala nuuri annore e dow annore andi lampaka weer mees o ko annore mees o woni e nder lampaka kadi ko annore ene nurde mais lampaka kadi woni ko e nder weer o kadi woni e nder weer pétron o kadi ene leeri o wi ɗum narun ko nurun ko annore ala nuurin e dow annore woni wonde julɗo ko annore wonde julɗo nde tan ko annore so tawi kadi Allah woni e ɓernde ma kadi ko annore e dow annore bimi julɗo wonde julɗo tan ko annore Allah noon e nder ɓernde julɗo ko nurun ala nuuri yahdillahu Allah noon ne fewna omo fewnana li nurihi wonande annore makko kanko Allah ala man yasa walla man yasa'u mo wela kanko Allah o Allah ene fewna mo wela wa yadribullahu Allah ene feññinana en al amhala tindi linnasi wonande yimɓe Allah ene feññinana yimɓe tindi anani mbele gonɗina Allah wallahu lamɗo Allah noon bi kulli shay'in kala hunde yo hunde alimun ko ganduɗo kanko Allah Allah ne andi won fof Allah ne andi ala ko Allah majjo o wi fi biyutin o wi ene hen kadi tindi ɗi Allah fiyani en fi biyutin e nder cuuɗi ɗi ganduɗa azinallahu Allah ene yamiri an turfa yo mawnine cuuɗi ɗi Allah yamiri yo mawnine on ɗi jamaji e jumaji o yudkara haale fiha e nder majji ismuhu inde makko kanko Allah ɗin ɗon cuuɗi wiyama ko cuuɗi ɗi noon ko cuuɗi nayi suudu Kaaba e masjid nabi e baytul muqaddas e Quba won wiye dal ala ko dendagal cuuɗi ɗi pop dendagal jama fof ɗo woni aduna ko ɗum tan ɗin cuuɗi wiye o wiya noon yo mawnine hissan wa ma'nan sanani yo mawnine hissu ko ndarete sanani hissu tan hissiya ko huunde ndaretede ma'nawiya ko yiyata taw ko mawnine hen ko ndarete ko non ko maade juma maadi jondi taw ɓaleɗe ene poti taw kadi maadi ndi ɓuri maadi wuro ngo walla fota e mum rafuha bil bunyanil matin amtirde maadi ndi maadi tindi al hasni jondi musawiyan li bunyanil balad tawne fotondire mahteje wuro ngo aw ala walla ɓura mahteje wuro ngo ɗo joni e misala hoore fon joni so waɗi juma bildi wawa sellude sellata juulede hoore fonde so waɗi juma bildi sellata juulede jorbuwol so waɗi juma bildi sellata juulede ko woni wuro he tere suuji wadde kay suudu Allah kay hoto jastu kam so ɓurtani kay hoto jastu kam wona juma jobol no ko bildi waɗa dow kuɓeyi ko anta woni kana e nder ndiyam noroji pijata e makko so juma jorbol hande waɗama bildi ɓe jeyata ni sellata juulede juma fotta koye maadi wuro walla ɓura ɗum walla zago teras watte ɗum tagi watti wattade wona waddu teras nde wona faara ala ko sari wi noon mbasa wiide a tugno noon e hadis rasul sallah wino ida saa amalu qawmin zakhrafu masajidahum so tawi Allah ñaawi bonnude golle yimɓe ɓe wurtite koye sudde jumaji mumen cuuɗa ɗum kono nan sa nani sudde nde ko wadde ñilko en wadde gueɗon tan gatulejo wona maadi ndi yonnede nde peinture o yonnede nde wona ndin cuuɗari wiya ko ndewago ngu ɗum kalaɗa ñilko no comme Allah wi yusabbihu
ene senna lahu wonande ɗum fiha e nder jumaji he bil ghuduwi subaka wal asadi e kikiɗeji rijalun wona fa'il worɓe to bange noon mawningol juma to bange ko hissiya wa min at-ta'dim al-hissi ene jaa e mawninde juma kadi taw kadi ko ndaarete kadi hiruha min al-agzari kala gede nefniide wasde waɗede jama wanna jasati e soɓeedi galal ɓurɗo biyu gorko goto ne wiyano wi kuri ha ba'du ashabina yoga e wondiɓe amen ene gañi ta'limu sibiyani fil masajidi janginde cukolon e nder jamaji no comme Dakar naɓe mbaɗata ni ene gadda cukolon ne jangine jamaji o wi ene haɗa ene gañi ɗum sabu li annahum la yataharrazuna anil agdari sabu sukaɓe mbawarentade gueɗe soweji wal awsakhi mbawarentade tuudeji ko wayno joni cheikh en joni nawdi ɗumen jamaji en jangguinde ɗumen hen wona lawol par ce que joni so taare tawi ɗum wawi sofde ɗon anda walla taaro natta tawa laaɓa ɗum haƴƴira cukalel ko amma babiraɓe toon idi en ɓen kay kam ɓen kay ko babiraɓe ɓen kay ko maaro neɗɗo kam ko haga koko tarata kam taw fiisaki arta kono cukalel ene wawi yaɓɓude soɓe nanna e nder jama ene wawi tarade wasade ara jama ɗum moƴƴe moƴƴani walla ene moƴƴi ɗum waɗi cukol wonde kaɗa janngude e jama wa qad amara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi tanzifiha nelaɗo haali yo juma laɓɓina holko wi o wi jannibu masajidakum sibiyanakum ndentine jamaji mon ɗi cukolon mon o tawe garat hen eɓe goɗɗitine tagi ko ino ɗeɗo pine fof ayan joni e batti wadde cukalon gaddani joni ayɗen gar pinal to iri en Dakar jolfuɓe mbiye diine ko para ɓurtini ko ɗayɓe enenne ken ɗayɓe ñimtini jolfuɓe ko ɗayɓe jolfuɓe ko ɗayɓe jolfuɓe e safalɓe ko ɗayɓe no ɓurti diineji capato mankin ha fanti ɓe ɓurtin ha ɓurti capato mankin ha ɓurti ara jama wasa wadde tuuba en heɓa sara ɓalal jama waɗa tarade en wasa salligade en ara ha fando jama waɗa heɓa tamo en gueɗe safa ɗum woni sifaji man jolfuɓe no ɓurtin jomum yaha jibinaɗo hande mbi annawa ɗum jama so sofi ɗon mbawta a yiya cukalel no ngal kala yimɓe ñan kala jumaji he yimɓe gona julta cukalel felte yeeso ma en anda cukalel ngel ala haqqille nawetake jama sa hartima ɗum dagoaki sa hartima ɗum dartotako sa wi woppu woppata so ene wawi darade hakkude jama taaro ala dare mum o farano ɗum jama enene ken ɗayɓe so jeehi Dakar ko jiiɗum do fose ngari mbiyeɗen ñemtina pourtant jama min yombol ɗo cukolon e ngara pourtant soɓe kadi ɗum gandumi to Robos ɗo jama ceerno Alassane Dieng e ɗo Robos ɗo ka ɗayi ɗo Alassane Dieng en kay ɓurani yimɓe ko andude ko Allah wiye ko haɗa an ka ɗayi ɗo nelaɗo wiye goɗɗitin ko nelaɗo wima e woɗɗitin kay ala ko woƴima Alassane Dieng en gati nelaɗo wi jannibu masajidakum goɗɗitine jamaji mon ɗi sibiyanakum cukolon mon wa majaninakum e hangaɓe mon yeɓe nden to jumaji wa salli suyufakum e ƴettude wadde on silemeje mon e nder jama oɗon kaɓa nentude ɗum wa igamati hududikum e ɓamtude e ñimnude hiddeji mon e nder jama hoto mbaɗe wa rafi aswatakum ɓamtude sawti oɗon gulla e nder jama ɗon kaala kecce nentude ɗum wa husumatikum ñawoje mon hoto mbaɗe e nder juma Allah wi wa jammiruha fil jam jonire jama dental waja'alu laha ala abwabihi al-mutahhir so don guddire jama guddire damude labde wa ta'zimul ma'nawi woni ta'zimul ma'nawi ko bi tarkil lahwi woppude belade walla ibe fijje wal hadisi dunyawi yewtude yewtere aduna e nder jama dagaki yewtere aduna e nder jama dagota wa hono ministère député Abdou Mbaye waxna yalla na fay ko fa la fara jama kay ministère jeeto jama ministère haltaake to ko politique jam sadi halde ministère fa maison de zone wala fa assemblée do ko suudu al en kala député ji en kala ministère uji en kala gede aduna ceerno majani de كلام دنيا في المساجد وفي مجلس علم يا أخي فاكتفي وعند ميت وفي المقابر عند الأذان وتلاوة دري يبدل ثواب عبد عمل لام من السنين كلا كون غولان دا الله
sa haali haala aduna e nder jama sa haali haala aduna e nder jama kalamu duniya fil masajidi ko fi majlisi ilmin ɗo ɗo jooɗiɗen eɗen janga so neɗɗo haali ɗo haala aduna so maayiɗo maayi suwa yaltude a haali ɗon haala aduna wo filma qaabiri to goble en jehi genale no batten joni ni ɓe keɓaɗane lammina ɓe keɓaɗane lammina eɗen kaala haala aduna endal azani so noddinanuni noddine mbeɗa ko ya sukko aɗa haala aduna wo tilawatin won jangowo qur'ana a wawa deƴƴude tawi ko radio ñip saɗa wawa deƴƴude ñip ma sa heɗade kono ƴeew enen nde wonno en pinani ƴeew yangi ƴewɓe pawa bandaji qur'ana taw ko yangi yanga ko peta banda ko ɓeta ka ɗayi faw kolli eyyi goto deƴƴata ɗowol deƴƴo yangi aɗa daña bakkat tan aɗa dañimi bakkat cikka ko diine gonɗa tan koye caseego gonɗa famani yangi faytaki banda qira qur'ana faw banda mawlude walla pawa yangi oli o mbay zigo gasi ɗum yangi jeyi yangi jeeya qur'ana pawa banda qur'ana yimɓe ne lammina aɗa addan ɗumen tan bakkat o wi sa waɗi noon a haale ɗiɗo nokkuje haala aduna o yuɓɗude sawabi abdin amala laamin ene bonna dewal ma Allah ngal Allah jamno duuɓi 50 ko Allah jaɓannoma duuɓi 50 Allah ene jaɓi dewal ma Allah ngal dewal Allah bonni ɗum te ɗum to yimɓe mbaɗata wi qad qala za ruhul bayani israma ya'muru isran innama faltu ulama haali kaaɗo haala ko tafsiru ruhul bayani isra caggal innama holi on innama ya'muru isra innama ya'muru garɗo caggal innama ya'muru masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu Allah yamiri ko yimɓe kaale inde mum wona yimɓe kaal kecce o wiya ƴeew ɗon ma yi ko wima ko sa yeddi faami de en moƴƴi yeɗa ko ya deƴƴi suk saɗa wawi deƴƴa sa wawi jalta ya paya powal lammina Allah wi ene subi hina ɗon rijalun worɓe ɓe ganduɗa la tulihihim ɓe ganduɗa sohlinta ɗumen tijaratun julaguji wala bay'un sohlinta ɗumen jeeguji an zicrillahi ga jangtowol Allah ko iqami salati e ñibde julde o ita azzaka o ita izzakati e tottude asakeje yaqafuna worɓe ɓe eɓe kula yawman ñalamo mo ganduɗa tataqallabu mo ene folwo fihi mu al qulubu ɓerɗe wal absaru e gite ene o ñalamo ma kul Allah wi waɗi non ko wadiri darga ko yajziyahumullahu bela Allah yobabe ahsana ko buri mujjude ma amilu ko be golluno wa yazidahum Allah beydana be min fadlihi bural mum wallahu lamda Allah non yarzugu Allah wi ne arzigina man yasha haji arziginde bi ghairi hisabin tawana ala do haaj bi ghairi hisabin tawdo haadi ala Allah sen hukuma hanata do haaj ala wonno ko jiggi ko alaɗa somo rokkumani ko alaɗa haɗata walladina kafaru ɓen ɓe ganduɗa ko heefereɓe a amaluhum golleji mabɓe moƴƴi Allah wi kasarabin o wi golle keefeero moƴƴe kasarabin way kono merere ko firti haydar keefeero so golli ko moƴƴi ko ɓe gaddanta en fora suuji en eɓe naata e gure eɓe mbeme min mbaɗanon ɗum mamin dokku on ɗum mamin gaddanon ɗum o wi golle maɓɓe ɗe pop yawmal qiyamati kasarabin ayno merere wayni wonko firtata haydara o wi kasarabin biqi atin way kono merere wonde dingire yahsabuhu zam'anu ma'an ɗum ɗo so soynima sikkata ko ndiyam de ma taw hatta ida ja'ahu haso yettima ɗon lam yajidhu shay'an o tawata ɗon hay tus a soynoto merere nangue ne amna ɓiyum ten cikka ko weedu ndiyam ngara tawa haydara la ɗon oy golle kefere moƴƴo ko noon bay so ari lakara haydara tawata to o wajadallaha o tawa Allah enda huɗo golle makko ɗo fa waffahu Allah timminanamo hisabahu jobdi makko ga aduna ga Allah yoɓama ga ha gasa so mayi o nata jeygol wallahu lamdo Allah noon sari'ul hisabi kanko woni jawɗo jobdi a walla golle kefeero bonɗe o sifanimama golle kefeero moƴƴe kam no mbayi walla golle kefeero bonɗe o wi ka zulumatin ɓay kono niɓe fi baharine maayo lujjiyin luggingo niɓɓere so wone maayo luggingo
yaghsahu hippa nibbere nde mawjun bem pejje min fawqihi e dow bem pejje de kadi mawjun bem pejje godde min fawqihi dow bem pejje dimmije de kadi sahabun duule ɗeɗo duule zulumatun keɗe niɓɓit ba'duha yoga mumen fawga ba'din pawato koye yoga andi niɓɓere maayo e niɓɓere bem peƴƴe e niɓɓere bem peƴƴe ɗimmije e niɓɓere duule omo naati nder sa woni nder ndiyam maayo ne niɓɓi maayo niɓɓo ngo wempeƴerde fawo dow mum wempeƴerde ko niɓɓere nden wempeƴerde kadi wempeƴerde niɓɓere kadi fawo dow mum nden wempeƴerde kadi ruulde ɓaleere kadi fawo dow mum oɗo ida akhrajahu so yaltini jungo makko Allah wi lam yakad yaraha o ɗaɓata yiide ɗum dema to on wonani niɓɓere oy golle kefere ko noon bay kefere ko ɓaleeri sa golli ko bonɗi kadi a yantini hen wona ɓeyɗota ɓawlutta mbimi keferu tan ko niɓɓere so golle boni kadi niɓɓere e dow niɓɓere ɗum noon ɓeyto ko bonde de ma to wa man lam yaj'alillahu lahu nuran kala mo Allah waɗanani ɗum annore fama lahu on dañata alana ɗum min nurin annore mo Allah fewnani fewata alam tara bela yani anna Allah yusabbihu lahu ene subhinanamo man fi samawati ɗin malaikaji gonɗe asaman wal ardi e malaikaji gonɗi leydi yimɓe foof waɗɗayru diwe ene subhinana Allah safatin diwe ɗe ene ndiwa hakkude leydi asaman ene berti bibje mumen ene subhinana Allah Allah wi kullun ɗeɗo gueɗe pop kada alima Allah ne andi salatahu subhi julgol mum wa tasbihahu e subhingol mum ɗeɗo gueɗe fof kala hen ko subhini Allah ne andi wallahu lamɗo Allah noon bima yafaluna keɓe gollata alimun ko ganduɗo walillahi samawati lamanteri asaman wal ardi e lamanteri leydi Allah wi min jeeyi magasinaji toɓo min jeeyi magasinaji arziki min jeeyi magasinaji puɗi wa ilallahi koye Allah almasiru woni ruttorde alam tara bela iyani anna Allah wande Allah yusji omo sogga e neware sahaban duule ayani Allah no soggirta duule a ƴewata so ƴiwonde ƴiwni jon jiya nde ɗo rulde ummoga yantoya e ndeya wona ɗe daare de yew goram summa yu allifu baynahu kanko Allah o rendina duule ɗe o itta nde rulde o adda o rendina e ndeya o itta nde rulde o adda o rendina e ndeya summa yaj'aluhu o waɗa duule ɗe rukaman keɗe pawtodirde duule ɗe pawtodira tan fataral warqa jiya toɓ yakhruju ene yalta min khilali yakkunde duule Allahu akbar duule ndenta ha ɓooya ɓawla wiya kurum kenal ɓufkal yalta tan jiya toɓo simta wona yalde wiya nanne bagage mon koye ƴiwonde ari Allah ko min waɗi goɗɗo waɗani o yunazzilu Allah ene jippina min as-samai ummade asama min jibalin kaaƴ ko wayno hayre ene biyete jamgel ƴiwonde Allah ko min jippini ko hayre fiha e asaman min baradin jamgel ngel o wi ko ɓuuɓo o wi joga hen ene ɓuuɓi jamgel ngel e ngel ɓuuɓi ngel welani humpita tan kono e ngel ɓuuɓi kangel so ngel yana ma tan mayat fa yusibu bihi omo memnira jamgel ngel man yasa omo haaji wa yasrifuhu omo firlita ngel amma yasa o gamo haaji omo firlita ngel o wi jamgel ƴiwonde yakadu sana barqihi ene ɗaɓa ndaneri majle ɗe yadhabu ene nawa bil absari e gite ene ɗaɓa nawde gite neɗɗo ene ɗaɓa diftade ɗum so waɗi ɗelen gite ma ɗaɓata ko wadde sotiji ɗum tagi fuqa ha en mbi anduɓe ɓe mbi so tawi gorko ida fa'ala rajulun bi akhara fi'lan adhaba basarahu so gorko waɗi ɗum pour ene nawa gite o urido an yaktasira minhu bi idhabi basarihi o wi so tawi neɗɗo yiɗi loonude gite neɗɗo fa innahu yu'ta lahu o addantu debbo neɗɗo o bimir'atin darorgal o adda darorgal sadi to gite joni ayani wiya an ittu darorgal ngal nangue aɗa wumna min o adda darogal tuudaw fi samsi darogal ngal waɗe e nangue waydel so safso ubalata ha neɗɗo o huccita e darogal ngal o tuqallabul mir'atu yaminan wa shimalan fa inna dhalika yafdhu basaru o wi so tawi a jooɗima e nangue a huccite e darogal neɗɗo waɗa ni darogal ne waɗa ni o joni guite ma ja
ananta ɗum yimɓe an raɗa tappinimi ittuɓe daga gama nga e nangue way a yiita ɗum ke kaɓe ɗi ndaara ɗum allah wi yuqallibu llahu leyla allah ene waylita jamma wannahara e ñalawma o adda ngila o inawa ngila inna fi dhalika wone baylirgol jamma ñalawma arala ibratan ko teskuya dalilu wonde allah ko allah li ulil absari wonande jomira